derɗiraɓe julɓe her hitande jeenayabre her perol annabijo alayhi salatu wassalam ɓawo annabijo o warti madina o wuuri ha madina duuɓi jeenayyi her hitande jeenayabre annabijo alayhi salatu wassalam o andini ummatore o waɗi anniya ha o hicca annabijo ha ngendam mako o hijjayi sey marrare nden e nden o humpiti ummatore hitande hikka nde kam o hijjan o andini yimɓe o ewni yimɓe bo ngam giɗɗo tokkotirgo be maako ha hijju man fuu heɓa tokkotira be maako ɗum irti suuno yimɓe masine ha hijjugo be ha tokkotirgo be annabijo alayhi salatu wassalam ngam man jam'aje giɗɗe hijju majum kuucitigal kala nokkuje fuu cefe ɓe fuu maɓɓe ɓe tiiti gal makka ɓe giɗi ɓe kijjida be annabijo alayhi salatu wassalam ɓe ɗon mata marrare nde kam annabijo alayhi salatu wassalam kanko on ardoto dewal mawnirawal lurknowol jooɓol ha silama wiyete dewal hijju man kanko man on wiyete andinanɗo ɓe ekkitinanɗo ɓe noye dewitirle hijju man gaɗirte dow sifa kesa ka silama waddi e noon man bo ɓe ɗo paami hijju hitande man nde kam hijju man lattoto feere feere be ko salino ngam hitande man nde ka annabijo o andini ha hitande man ɗo wala kijjowo sina muminijo sina julɗo feere mo ko salino kam heferɓe bo ɗon no ngara kawta be julɓe man gaɗa hijju man dede ko woni ha muɗum amma ɓawo makka maɓɓitama warti ha tamdande julɓe ha maral julɓe annabijo alayhi salatu wassalam o humpiti hitande man ɗo kam mo lattaki julɗo fuu duganaka hijja enden jam'are ɗunde nde moftotiri nde hawtoyi be annabijo alayhi salatu wassalam ha dewetirli hijju majum ha ñande arfa waɗoy her jayiri arfa man ton her ruknuwol lattingol mawnirawol nder ruknuji hijju wiyete darago her arfa man annabijo alayhi salatu wassalam oɗo dari ha arfa e nden o laari ko woni less maako o tawi jam'aje sahabo en maako jam'aje ɗuɗɗe limgal maɓɓe ɗon hoddire ɓuran ujune temerre ɓen man kamɓe man ɓen wiyete taarinoɓe mo kamɓe ɓen taari mo goni ha less maako ɓe fuu bo ɓe ngara ha ɓe kijjida be maako ɓe mi gi'a ko o huwata ɓe nana ko o wiyata annabijo alayhi salatu wassalam jam'are nde latti kayre wiyete hulasa kanjum man wiyete laaɓɗum tiiɗal maako ha dawa kanjum man wiyete ko o wawi yottago ha dawa nder duuɓi bakin no gas e tati ngam man annabijo alayhi salatu wassalam o laari pottuɗum masine ha dow jam'are nde o wi'a kalimaji man ɗi to ɗi ngari ngam ɗi timmitina ko luttuno ha zaman jahiliya latti ɗum sifaji ɗi mboɗayi gikkuji ɗi mboɗayi muskilaji cakluɗi ɗi zaman jahiliya ɗon lutti woɗɓe fuu silmuɓe kesum annabijo alayhi salatu wassalam o laari doole sina kalimaji mbi'e kalimaji man ɗi ɗi ngara ɗi moyta kala ko luttuno ha batte jahiliya ɗi cembiɗinana ummatore ɗume silama yiɗi ha julɓe nediji ɗi e hani ɓe mara relation ji ɗi e hani gona caka maɓɓe kiitaji ɗi e hani cankito caka maɓɓe ngam man her ñande arfa lattinde ɗum ñalade yayinotore ha Sait arfa ha jayiri arfa man nokkure lattinde senide annabijo alayhi salatu wassalam oɗon ha dow nagawo mako lattinga townga her ton man o sakkini Houtba mako o sakkini Houtba mako lattinga moɓga maranga kalimaji ɗuɗɗi ha nder muɗum maranga bote ɗuɗɗo ha nder muɗum annabijo o wiyata hey onon yimɓe nane haala min o mi anda amma beli kam hawrugo be mon ɓawo hikka ɗo annabijo o andinan ɓe darorde mako nde o dari nde ha nokku darimi ɗo kam tema ɗum metata kanjum man wiyete ragarejo oɗo faami ngendam mako seɓitake foti kalimaji man ɗi kanji wiyete ragareji ha ummatore ɗurde bana nde o wiyata ɓe hey onon ɓiɓɓe adama hey onon julɓe ƴiƴamji mon jawle mon ɗum fuu man ɗum haram dow mon ƴiƴam moɗon jawle moɗon neɗɗakuji moɗon ɗum man fuu ɗum haram kala goto fuu jawdi oya haram dow mum ƴiƴam oya haram dow mum neɗɗaku oya haram dow muɗum ɗum luttan bo ɗum ɗon harmi ha kawron be jawmirawo moɗon ha kawron be Allah janiɗo sey ɗum lutta ɗum kormina ɗum darjiɗina ɗum alhorma man to on giɗi mi wiya on no foti ha Allah kam bana alhorma ñalade nde arfa gonɗen on andi ñalade man qima mum no foti ha Allah janiɗo ƴiƴam julɗo jawdi julɗo neɗɗaku julɗo non qima majum foti ha Allah janiɗo annabijo wiyata ɓe on tammi hawrugo be jawmirawo mon e Allah bo o ƴaman on kuuɗe moɗon pat Allah o ƴaman gotal Allah o tammi ƴamgo on e nane mi hewtini mi yottini o wi to woodi goɗɗo amana tana mako ɗon ha mako o hokkita amana man ha koliɗo mo
amana man ka o hebbina ka o hokkita ka jawmi ka o wi e non bo kala riba kala kaɓɓotiral ngal ndiyam je ɗon ha muɗum mi hokkino goɗɗo ñamande o wartiranammi o ɓesdani mi hokkino goɗɗo ñamande to o wawa yobgo ha kaza waɗi kam nden kam mi ɓesdanamo kanko bo mi ɓesdanamo wakkati kanko bo o ɓesdanayam ceede e nden annabijo wi ɗum bo fu wati kala ko wonno hakkude be goɗɗo alhaali bo ɗum nder ndiyam je ɗum woni ɗum man kam ɗum fu ɗum wati ko jawmu ñamande wawata tefrugo mo o tokkoto kam hoore jawdi maako boro temerre o hokkunomo o wartira temere be sappo temere tan o ƴamatamo sappo kam wati boro temerre o hokkunomo lewru o wawa yobgo ɓawo man o wimon ɓesdane lewru ɗiɗaɓru ɓesda boro sappo boro temere noon on man hokkititta latti ɗum ndiyam je ɓesdoto ɗum kam fu annabijo andini ɗum wati e nden ko marɗon kam on maran dada jawdi mon on toñatako on toñatake allah on hiiti ɗum allah on hiiti wala riba ha dina ka allah sankiti allah on mari dina man huwata kam riba ndiyam je wonata ha babal man annabijo alayhi salatu wassalam ha o sembiɗina haala be kuugal o wi ɓe alan riba nga kiitotomi wati kam riba bappaño am abbas bappaño am lattiɗo abbas kanko man woodi ɓe o tokkoto jour ɓe o tokkoto man ɓe ndiyam je ɗon ha ton riba ɗon ha ton amma kanjum artan mi andingo riba man wati ko woni dow maako o hocca dada ceede maako o tefrata ɓe ndiyam je ɓawo dada ceede maako e noon annabijo o wiɓe kala ƴiƴam ndufanoɗam ha zaman jahiliya to woodi goɗɗo mbarino goɗɗo waranaɓe man ɓe ɗon ñuɗo ha ɓe keɓta barɗo man malla bo goɗɗo nder asgol barɗo man ɓe keɓa ɓe ngaato annabijo ɗo bo wati kala ƴiƴam ndufanoɗam ha zaman jahiliya fu wala watago ƴiƴam man wati ɗo bo ha annabijo o sembiɗina haala be kuugal o wi ɗo bo aran ƴiƴam ɗam kiitotomi wati kam ƴiƴam rabia ibnul haris ibnu abdilmuttalib e nden rabia ibnul haris ibnu abdilmuttalib no ɓi bappa maako kañum man mbaranoma leñol gongol mbarino wiyete husayl mbarino rabia man e leñol abdulmuttalib man ɗon ɗaɓɓita barɗo man to heɓayimo bo heɓa marɗo tilimɗo ha leñol maɓɓe ha mbarto annabijo wi aran ko kiitotomi wati kam ƴiƴam rabia man wati yimɓe ma mbarɓe man ɓe tefratake ɓe mbarantake ko moyjo o wiyata ɓe hey onon yimɓe rewɓe mon ɓe godi hakkeji dow mon onon bo woodi hakkeji mon ha dow maɓɓe nder hakkeji mon dow maɓɓe ta ɓe gadda ha calaje mon ɓe gañoto goɗɗo on mo on giɗa yaaɓa on saare on man ko ɗum bandiɓe ko ɗum ɓadiɗo be maɓɓe ta ɓe gadda on man ha nder saare moɗon ɓe jabna ɗum be itte moɗon ɗo ɗum hakke moɗon e noon man kamɓe man ko woni dow maɓɓe bo ta ɓe cawa neɗɗaku maɓɓe ta ɓe jara ko'e maɓɓe ɓe jaaha ɓe gaɗoya zina alhaali bo ɓeɗon lestele moɗon e to woodi ko ɓe gaɗi lutata allah duganake on ne on ɓe ne goɓe man ɗo foti lattoro be ta'a goɓe ha be itte hokkita ɓe ɓawo warantaɓe e noon ne goɓe man foti lattoro be fiigo amma fiigo man ɗo lattata ko catuɗum to ɓe acci ko ɓe gaɗatanoya hayman ɗo bo haala man timma onon bo ɓawo ɗon woni dow moɗon dokkonɓe risque maɓɓe sefene maɓɓe e dokkonɓe bo koltal maɓɓe ɗum laato bo be maruf nder mboɗenga ɗum laato ɓe dokke dede ko ɓe kenoto annabijo wi mi ɗon wosso on rewɓe ɗum mbo'inaneɓe gossotire dow rewɓe ɗo boɗɗum rewɓe ɗum hani paamon ɗum tampuɓe allah waɗi ha less moɗon e carwotire gossotire ha dow wo'inango ɓe kamɓe man ɓe dahaɓe ha less moɗon debbo man o wartan bana dahaɗo ba nangaɗo gonɗo ha less gorko wala ko o wawata o huwana hoore mako o heɓana hoore mako e nden kala ko warantamo fu gal lawol gorko man ɗon ɗum warantamo e nden gorko man sina fama ɗum huuda be mako be mboɗenga kamɓe man wala ko ɓe marani ko'e maɓɓe ko ɗume onon man ɓe on koci ɓe be amana allah ceniɗo on koci ɓe on gaddi ɓe ha less tele mon ɗum amana hakkude moɗon be allah ceniɗo on dokkanɓe hakkeji maɓɓe e on daktini bo weltinorago be maɓɓe ɗum man bo be kalimawol allah ceniɗo kanjum man daknani on beltinoroɗon be maɓɓe e kadi ɗum fu ɗum hiitoto mbo'ina noon rewɓe majum carwotiron dow ko latoto hayru maɓɓe be maslaha maɓɓe o wiyata pamaneyam onon yimɓe paame konngol am mi laɓɓinani on o wiyata mi acci her moɗon ɗo hunde to on joggake nde boɗɗum kam on erata ɓawo am wirnago am torrata on ko accananmi on mi dillan amma ko accanmi man ɗo he an on to on joggake ɗum boɗɗum ɗum yaran on dow lawol darnugol ha kawron be allah ceniɗo ko accanmi on ɗum kanjum man wiyete deftere allah ceniɗo mi accani on alqur'an nde allah yiiti sanjago waɗata ha muɗum mi accani on bo sunna am latti ka ndena ka luttanka kanka bo ka humpitan on kala ko kumpitanmi on fuu e nden ɗiɗi ɗi to on joga keɗi on erata hey onon yimɓe nani haala am paame ka boɗɗum
on ɗon andi kala julɗo fuu o derɗirawo julɗo julɓe ɗum ɓe fuu maɓɓe ɓe derɗiraɓe kala cendojum hakkunde yimɓe fuu wawata senda hakkunde maɓɓe wila derɗiragu majum e ngam majum daganta ko goɗɗo her derɗi ko sey ko on man hokkimo ha maral lattingal ɗum derɗa mari ɗum a henata ko dagata ko koca her majum sey ko o hokkirima be ɗo fottanimo o hokke e ngam man ta toñe ko'e moɗon ta toñe ko'e moɗon be ɓeetago ha dow jawle ɓiɓɓe adama hocaɗe bila yerdu e maɓɓe hey onon yimɓe cheytan ta'i gikke ha ngel rewe marrare ɗiɗaɓre ha lesdi moɗon ndi enden ha makka ha madina ɗo cheytan ta'i gikke kadi bo ha labbi loro garta bana ngano yimɓe ndewa labbi majum doggitiraɗi tammoroɗi ɗum kam cheytan andi ɗum salake ɗum metata waɗgo amma cheytan man ɗon mari tammude ha ko ngakkata non kam gedde goɗɗe ɗon cheytan man ɗon tammi ɗum man kam foti ngel heɓra on gal majum ngam man ko jawotoɗon man ɗo cheytan kam ɗo yerdi ɗum ko jawotoɗon ha haala ko jawotoɗon ha kuuɗe laaton ɗum gedde bana ɓawoje ɗum man cheytan ɗon yerdi yi'a on ɗon gaɗa ɗum ngam majum ndente cheytan man ha dow dina moɗon allah am mi yottini allah am mi yottini annabijo o wi banni ɓe mbiyatamo allahumma na'am allah am nonnoon o yettini min ceedake annabijo alayhi salatu wasalam tijjigal dow o wiyata allah am seeda nden ko nanɗen ɗo derɗiraɓe kanjum man wiyete Houtba ka annabijo alayhi salatu wasalam sakkini ɗum be hoore maako ha moftorde hijjoɓe nokkure wiyete arfa kadi deydey kuucitinki ki nanɗen ɗum gurtiki ha hunduko annabijo alayhi salatu wasalam ha Houtba latti ka dammuka ka ɗum kuucitinki iwki iga annabojo ɓuranɗo mawnugo annabijo man o huucitinan wassuyeji man ɗi ha ummatore lattinde kayre man ɓurata laaɓgo ha ummatoje lesdi fuu kayre man wiyete sahabo en maako ɓe o mawnini ɗum ha dow juuɗe maako ngam kalimaji man ɗiɗi calogal maɓɓe ɗi jotto ha wonɓe ɓaawo maɓɓe wiyete ummatore fuu muɗum wassuyeji ɗi annabijo o wolwi ɗi ɗum wassuyeji ɗi ɗon nandi jamu be wassuye saaro lattiɗo enɗotoɗo ɓiɓɓe muɗum jamu lattinoɗo o ɗon no habda ha ngendam maako man dow mawnin ko ɓiɓɓe majum wo'ina yakeji maɓɓe amma ha o woni jotta ɗo oɗon mata ajal maako ɓaditake o yiɗi o hokkitaɓe kala ko lutti ha wassuyeji maako fuu iga o sendira be dunya her wassuyeji ɗo en tawan derɗiraɓe annabijo o sembiɗini masine dow alhorma ƴiƴamji dow alhorma jawle dow alhorma neɗɗakuji o ewnake ummatore ɗiɗo man ɗo sinaɗi ayne ɗum kuuje marɗe alhorma ha allah man ton to wodi alhorma man ko nandidinte kam nandidinte be kuuje ɓuranɗe mawnugo alhorma ɗum nandidinte be ñande arfa ɗum nandidinte be lesdi makka ɗum nandidinte be lewru hormanteru bana alhorma kuuje ɗe poti ha allah alhorma ƴiƴam julɗo alhorma jawdi julɗo alhorma neɗɗaku julɗo non foti ha allah jeniɗo e nden dagata ko ɓi adama o ɓeeto ha dow majum o mema ɗum ummatore nde weltinorta ko be hoolare nde wona nde ɗo holɗini nde ɗo de'iti nde heɓata geɗal her fofturu sina kuuje tati ɗe kam to ɗe lattake ɗe ɗo kolɗini sina to ƴiƴamji ɗo kolɗini jawle ɗo kolɗini neɗɗakuji ɗo kolɗini to na noon fuu ummatore matata fofturu ummatore de'ititta her Houtba mako ɗo oɗon ewni ummatore ha hormingo amanaji mawningo amanaji kaɓɓotire gonanɗe hakkunde ɓiɓɓe adama ha kuude maɓɓe e bo oɗon ewno ummatore ha elana hoggugo amanaji man ko ɗo iga to eftan amana ma oɗon mata ɗum amana o eftata oɗon mata ko wiyete wajibi mako kam amana man ka o hokkaka iga o eftan kama o hapoka o wawanna o wawata to o tawi o wawata o yeldito to o tawi o wawan bo anniya ma ko lutta o yettinan amana man o heɗi to ballal allah ha gal wuttudu majum amanaji gewtan teɗi ɗi ɗi moɓan alwada'i ko goɗɗo signata goɗɗo ɗum amana ɗum moftan wazaif kanjum man wiyete kuuɗe ɗe bureau ko gomna am hokkata yimɓe kuwe kaza kuwe kaza kanjum man bo ɗum amanaji ɗi moftan kala responsabilité fuu ko goɗɗo o ardina kanko on tefra o gera hunde ni ɗum wona fuu ɗum amana e ɗum tefran hatta sani'aji ko ɗon o sani'ajo ko ɓe gaddantamo ha o huwa gaddananɗomo man anda yakeji man sey ko o wi ɗum kanjum man ɗum wona ɗum amana e nden kala ko lutti ha none kuudal hakkude ɓi adama be tana mum fuu ɗum lattoto ɗum amana e nden amanaji man ɗi annabijo o ewnake amanaji man ɗi dokke ɗi kormine en andi ummatore yakeji mare mboɗata ummatore économie mare développata yata yeeso sina wakkati to amanaji ɗum lattake ɗum kormina ɗum
en ɗon cinka talakare en ɗon cinka ɓillaji amma nder sababuji mawɗi poɗɗi talakare be ɓillaji man ɗo wirnago amana fecoraɓe be ɓilliɓe kuudal hakkunde jawdi hakkunde maɓɓe ɗo warti tedduɗum jamu tedduɗum masin jawmu jawdi ha o huwa be oɗo bo ɓilliɗo andi ko huwata ko haɗata ɓe huudugo bo masala amana man kam ka pamara masin ka fooƴi masin ka ɗon ha dow maygo enen annabijo alayhi salatu wasalam o sembiɗinan dow haala amana man ngam to amana wala économie falata économie yata yeeso her hutba annabijo alayhi salatu wasalam o yewtani kuude ɗe ndiyam kuude ɗe intérêt ji o andini ɗum man ɗum dagata ko ha silama kam wala riba ha islam e nden wala intérêt ha islam wala mi hokke ñamande to aɗo warta ɓesdanami wala mi hokke ñamande be ajal to a wawa yobgo mi wi'a ceede am ɗo teɗe ɗon no pila kam na ɗe jottotoni sey ɓesda nden kam ɗo man fu ɗum nder ndiyam je annabijo o holli ɗum man kam ɗum dagata ko ha islam be konngol maako be kuugal maako o mbari riba daranga bappaño maako abbas e nden kam to goɗɗo ngam jahilare waɗi o anda malla o tokkake giɗaɗe maako o hokkitana maako ñamande dow on man wartiran be ndiyam je tuubgo maako kam o salo ndiyam je man on man o tefra ɗum wartiranamo hunde maako bana jaɓi to woodi mo o hokkuno ñamande yoɓrimo be ndiyam je o hokkita ɗum ɓesdiɗe man ɗo kanje man ɗe ɗe dagantako mo ko o mari kam dada ceede maako tan e noon ha hutba annabijo alayhi salatu wasalam ɗo o yewtani ha wonnugo ko lattino cankiti ɗum ɓilluɗum masin ha zaman jahiliya kanjum man wiyete sababu ummago kaɓe mawɗe ɗuɗɗe caka arab en kanjum man wiyete wayne en mbarani minin bo sina min gato min mbara be koye amin wayne en mbarani min dufani min ƴiƴam sey min gato malla ha barɗo malla ha tilimɗo ha nder leñol mako minen bo sina min mbarto annabijo o holni ɗo man bo fu ɗum waati kanjum man ɗum wala kanjum man kam ɗum désordre ɗum fawda to waranaɓe fu jaha mbara be hoore mum kam raggare man kam ɗum wartoyan ɗum kaɓe noon sey dawla latto ɗon to woodi mbarɗo dawla man kan nangatamo darna kiita wargo ha dow maako na mbaranaɓe mbartoto e ngam majum ko annabijo o waɗi man ɗo ɗum maɓɓugo kala laabi fawda fuu kala laabi yofaare kala laabi désordre fuu annabijo alayhi salatu wasalam ɗin man o maɓɓi ɗum o maɓɓiti dammugal nidam dammugal organisation sey latto woodi dawla ɗon dawla man kan hiitoto to luural waɗi na ɓeye en fuu kiitano ko'e muɗum ha hutba annabijo alayhi salatu wasalam o sembiɗini dow hakkeji rewɓe ɗi wakkati ha annabijo o nule kam hakkeji man ɗi jabtaɗi jabtuki timmiditki debbo wala ko o aƴanta hoore mako wiyete hakke o wala ndongu o wala sadaki mako o wala subgo te'anɗomo wala koko o marata o lattono o laati fuu nden annabijo o sembiɗinan dow hakkeji rewɓe marrare arande debbo ha silama kam dole o hormine dole o hooca hakkeji mako o laati o dada kal o laati o debbo kal o laati o ɓiɗɗo kal e noon o laati o derɗirawo kal ha nokku o wurata fuu hakkeji mako ɗon e noon man bo annabijo o sembiɗini ha hutba mako ɗo dow derɗirago ngu silama julɗo ɗum o derɗirawo julɗo ɗiɗaɓo eɓe goni fuu e ngam majum julɗo o haɓan o elana ha o waɗana julɗo ɗiɗaɓo o hayru e o rena o hewtina torra ha muɗum e raggarejum man ko annabijo o siftinori ummatore kanjum man wiyete mawnirajum moɓan ɗum kala ko sali ɗo fuu kanjum man wiyete joguitago deftere Allah ceniɗo joguitiɗo deftere Allah ceniɗo kam ko limta ko sali ɗo pat o huran be muɗum enen joguita ko deftere Allah ceniɗo be sunna annabijo alayhi salatu wasalam ha dimbano moɗum mo huwata fuu ɗaɓɓita ɗume Allah wi her majum ɗume annabijo wi her majum ɗume annabijo huwi ha majum ɗaɓɓita ɗum ha nokkuje ɗum tammorte e nden fuɗɗa huugo fuɗɗa waɗgo annabijo o ewni ummatore ha majum o andini ummatore kanjum tan wiyete garanti laatiɗo non wurdata o kanko man on wiyete oɗo tokki lawol darnugol jottinangol mo ha Allah ceniɗo enen derɗiraɓe julɓe ɗo man wiyete dammuɗum hutba annabijo alayhi salatu wasalam caalika ha ñande arfa e ɗo man latti ɗum durus darseje lattiɗe mawɗe koceteɗe bo ha hutba majum e la shakka ko hutba sakkinira kam duuɓi ujunere be temeɗɗe nayyi amma ko ka yewtanta kam ɗum haaje ummatore wakkati jotta ko wi'aman ɗo fuu ummatore bukande ɗum ummatore bukande ha hormina ƴiƴamji hormina jawle hormina neɗɗakuji andita hakkeji rewɓe hokka hakkeji man ummatore andita nidam ɗon organisation ɗon to goɗɗo o toñamata o haɓana hocango hakke be hoore mako innama o doggitira ha babe gaɗaɗe gam ha hoca hakke toñaɓe ko nandata be majum e nden ɗo man ɗo ɗum wasu lattiɗo cembiɗɗo kimmiɗiniɗo ha julɓe Allah ceniɗo risku en famgo ɗum e hutinirgo be majum wallahu taala alam wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabihi muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajmain wa aqimi ssalat